Ko soynotonoo kay so saami foti ko hocceede. Ceerno Malick Sow ari banndiraaɓe kuutoroɗe. Ceerno Malick Sow, joom ganndal toowngal, joom ganndal timmungal, cellungal e fannuuji ceertuɗi. So tawii yiɗde ma woni ko ɗanngal caggal leydi, mbiimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum. Aan cattiraaɗo dewgal, ɓiɗɗo walla ni ka commerçant, aɗa yiɗi njeeygu ma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow. Aɗa wondi e daɓre, kunuɗe, gorko ladde walla ni geɗe ma fof ina catti, mbiimi yaɓɓu koyɗe ma haa toon to Ceerno Malick Sow. Aan banndiraaɗo jiɗɗo jokkondirde e Ceerno Malick Sow, hono mbaɗta? Waɗ composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaaw jaabaaɗo. Nguurundam ko koɗki mum, joofi ko hoɗordi mum, kono haadi ɗum ko ma neɗɗo dañan ɗum boowal ɗo darni kuɓeeri mum. Ko ɗum KGS faami, darani ɓesngu mum boowi toon to Ndakaaru, Mbuuru, teŋti e Thiès, ɗo tawte 300 mètres carrés, 200 mètres carrés, taw joomum no waawi yoɓde, so no jogii, o alaa fuɗɗo no yoɓiri sees sees. Wonande jiɗɗo heen ko laaɓi ɗum, yo noddu 77 574 74 38, walla waɗa indicatif France 00 336 59 44 08 07. Ah, banndiraaɓe, avec Casu Star ko nafoore meere meere. Won ko njiɗmi waɗde. Haade mi haalande ma ɗum noon, ma mi wi, yen ngoppu sanka. Sanka moƴƴaani. Yo mi accu addande mo ndiyam, kumtaari. So salminii kam, yo mi ɗuurno mo, yo mi ƴetta mo hay yumma e baaba. Noon o wi, yen ngoppu mo miin e ma, e Goggo Yaasin. Maam de anndaa hoore mum. Aan sanka ko waɗi en so eɗen ngoppa mo? Haydara. Sanka waɗaani en, wiyaani en, gila naate o galle, fijirde e jaleeɗe, kala ko njiɗɗen omo waɗana men, o aldaa e men hay gooto problème, yen pin tan ngoppen mo. Sababu nde haala ma, min mi naataani e ɗum de. Jooni noon, holno mbaɗten? En ngoppan mo walla? En njogoraani woppude mo. Est-ce que aɗa anndi Faama ko maam woni e tegde ko? Hakkille ma o woni e soodde. Aɗa anndi holko o yiɗi? O waddata ko sanka gedda galle o, yalta, kanko gooto o heddo e suudu ndu. Ɗum ɓolum o waddanta, wonaa goɗɗum. Sinno ko sago makko, kanko tan wonata suudu. Aɗa anndi kanko no wayi, ko nefniiɗo, omo na ñitto, omo haakto. A faami? Ɗo jooni noon, ɓayde sanka nan toon, ko to woni ɗo waawaa waɗde hay dara. O yiɗi ko oon yalta. Ɗum noon, hoto mballen mo heen. Min de kam mi naataani e oon problème min kam. Jooni kay moƴƴi. Haajam alaa heen de. Ay no mbaɗen jooni? Accu mi waɗa deal mawɗo. Deal? Eey. Ɗum deal ko woni? Ay no mbaɗten? Miin e ma e maam en njooɗoto. Ngoppen haa sanka jippo. So jippiima, mi nodda mo. Mi haalna mo ko maam haali ɗo ko fof. Mbete mo adda mo problème. Faama. Ko njiɗɗa galle o fusa? Min ɗum ko heedera yo fus. Aan maam no wayi heewde problème ni. Mbiyaa so sanka ari, njoƴƴinaa maam, njoƴƴinaa kam, njoƴƴinaa sanka. Eey. Ko maam haalnoo ko fof ndefta heen. Eey. Ka jiɗɗo o wara mo. Yo ɓe mbarondir. Sawru ndu o jogii ndu o ƴettata o fiya. Ene kanko ɓernde nde koko ɓawli. Hay dara o ronkaani warde neɗɗo. Kajja, galle o ɗo jooni no deeƴi. Njiɗmi ko histoire o kadi ummito haa dow. Nodden mo han, mete ma haala nde waɗa. Aan yiɗaa galle deeƴa. Njiɗɗa tan ko galle o yo huɓɓu, yo huɓɓu, yo huɓɓu. Yo wul jaw, galle o no yeewi. Eey, mete maam kam aɗa anndi sa noddi ɗum e problème. Haydara a woppataa. Eyi, min kam mboɗo anndi Faama. So mi arii mi jooɗiima, haala am heewataa heen. Ma en ceernu de. Sabu suusaa bone. Galle o noon, ɗee balɗe ene yeewi. Ina yeewi de. Alaa problème. Ay no mbiɗaa ni, addu junngo, mbaɗen noon. Mbete ma waɗ hare. Tawa aɗa waawi seernude noon. Alaa, min ko téléphone am tan ƴettanmi, mbeɗa filma maam. Aan a filmat, min mi jaggat koyal ngal mbaɗa daas. Aɗa daas. Aɗa kam, gun mo njogiimi e makko o fof, mbata ma mi waaw yippude ɗum e makko. Moƴƴi, alaa problème. O sanka mo njiimi, sa reenaaki kañum waawi. He, ko maam waawi. Maam waawi. Leggal makko ngal. He, maam ko piyoowo de. Eyi, moƴƴi, alaa problème. Eyi, waɗi. Eyi, mbaɗen nder salle wadde. Eyi, maam. Min Faama haalni kam ko njewtuɗon ko. Ko faati e sanka. Sanka de? Eyi. Ko kaalduɗaa am ko fof o haalni kam. Te no njiirumi, ko aan woni e goonga. Sabu ɗum sanka, o waawa wonde étranger. O ara e leydi men ndi, o yiɗa ɓurde men doole, surtout ma e galle men kadi. Aɗa anndi aan, min ɓuri kam welde e ma, a ɓuri Faama pinal. Faama o pinal mo njogiɗaa, manki Faama. Ko cukalel tan, hakkille cukaagu o jogii. Way sanka oɗo, hay so mi haalnaani mon, so on ƴeewi ɗum tan, oɗon nganndi o moƴƴaani. O moƴƴaani, min kay mi haalni Faama. Ay noon Faama, ɗum ko paamɗaa ko, ɗum jinnoomi Faama faam. Hade sanka waɗa ɗum. Maw Faam. Ar jooɗo. Kedde ar ɓiɗɗa. Jooɗo ɗo, jooɗo ɗo, mi hikkondirta e makko. Ah, jooɗo. Min jewtat famille, rokku men. Alaa, accu tan o jooɗo. Koye réunion famille min ngoni, rokku men. Hey kam, a feeta goy, min ko noddimmi. Eyo. Ko waɗat ɗo? Maam, accu mo tan, koye famille o jeyaa. Alaa, o jeyaa kay famille men o de. Maam, sanka nani. Sanka, maamam, o noddi kam ɗo. O wii, aan a moƴƴaani. Ka violeur. Ka neɗɗo bonɗo. Faam. Yo mi acce, hoto mi nawane ndiyam, hoto mi addane kumtaari. Faam. Aan Kajja, wonaa noon o wii? Maam, ko noon mbiɗa. Wonaa goonga. O wii kadi aan ko a Guinéen, a wonaa Sénégalais. Yo min njaltin ma galle o. Onon kam ko wurtu mon e ɗe penaale. O wii a waɗaaka barke. A nani? Hoto min kaalde ma, hoto min mbaɗde ma hay fus, hay fus. Accir ni. Eyi. Onon kam ko moƴƴa. Aan wii noon. E kii kalaajo. E mawɗoore bonde. Hakkunde ma e Allah. E jaka si a jooɗike ɗo, ko wowlanta koye jiwoy ne'i koye mar koye needi, ko cukkugol ɓe e am min. Waddindira men. He. Te ɓe ɓe yiyata ɗo, ɓe la jogori ɗo a ɓiɓɓe an reedu. Ɓe ɓe yiyata ko ɓe duncanimmi kon, ko ɗum waɗi min kadi silan rokka ɓe mbuuɗi mi walla ɓe. Mais inna min ko mi violeur. Wonaa goonga. Ko min innata violeur. Aan wii noon. E jooni min tawi. Aan wii noon. E jooni min tawi. A tewaaki ɗum ko jikku ma. Ko jikku ma. An ño'ugol goɗɗo, wowla goɗɗo ko boni, ɗum ko jikku ma noon. Hiɗa anndi noon kiikalaajo, ko ɓernde ma ɓawli wo, ko ɓernde ma ɓawli, no woodi yimɓe moƴƴuɓe ko. A anndi, a faala wuufude tooke ma ɗen e koye jiwoy ɗiɗoy ɗo, ɓe ɓe nanndaa e ma. Ɓe ko needi pati maɓɓe ndin ɓe jogii. A anndi, siɗa boni kamɓe ɓe bona. A mi anndinte noon pullo huunde wootere. Abbo mi yew on to haalata. O alaa ko o wowla, parce que fewndo ni mo hersi hay ɗe teppe makko. A anndi, min ko mi pullo guinéenjo. Mais min mi neeɓi Sénégal ɗo. Si mi ari Sénégal ɗo, ɓe jaɓɓoto lam, ɓe jarnammi, ɓe jaɓanammi. Kanko tan woni bonɗo. Ko an tan mi yi. Sénégal. Maam, haal. Ko min mbaɗi? Ko kersuɗo. Onon ko naafigey. A nani? Min alaa ko kulmi haalde. Min kala ko a hul hey. He, min tawi sanka. Awa, hayo. Min tawi sanka. Min a tawa ko jikku ma. Min tawi sanka. Billahi wallahi a tawa ko jikku ma. A tawa ko jikku ma. Kono mbaɗi. Halki. Maam, maam. Mitti moti. Aya juri ɗan he. Ngoppe koyngal am. Ngoppe koyngal am. Ngoppe koyngal am. Eh, sanka. Faama, o waɗat sanka de, o waɗat sanka de, dañen gacce. Maam, maam, maam. An annda maam. Mi wiino mo. O wari maam, darere. O wari, dare, o wari. Salamu aleykum. Ayyo, Yero e buubel ngal. Kajja. Kajja, Kajja. Wala jabare. Mbaɗe. Sa yaɓɓi kam. Sa yaɓɓi kam. Eh, Ba Mody. Calmine, Ba Mody, calmine, Yero, O ko watta ɗo? Calmine. O ko watta ɗo? Ko garɗo hoorde ɗo. Mboɗo moole Allah. An garda ko tenkure kadi. An wawa woppude tenkure an. Yero, mi wona gije. Min e mi wona gije. Mboɗo moole Allah. Mody, mi wona gije, Mody. Mo e haalde e bamma. Mboɗo moole Allah. Bamma. Haalde e bamma. Mboɗo moole Allah de. Oɗo deppi sam ni o warno Fuuta. O deppi si kam rawane Fuuta. A garmi kormi ɗo henna. E jooni heɗen haala. Wona o yiɗi ko abbade mi, ɗum tagi o ari ɗo hen. Ko jooni jettiɗa. Wona yiɗi ko abbade mi, kono min so bonti kam. Wallahi sa bonti kam. Gonga mbimami. Wallahi sa bonti kam. Min zamanu o ka garoɗo mi ara. Wona yejjitani no mbaɗnumami ni. Mi wona gije. Yejjitani. Mi wona gije Mody. Mody, mi wona gije Mody. Jooni jettiɗa. E ko sernu gonga. Ko sernu gonga. Yo sernu gonga. Anndi e jooni, jooni jettiɗa elle won ko waɗi. Ko addoto min ɗo, ɗo ko minen jeyi. Ɗo ko minen jeyi. Minen koratno ɗo. Mawɗo yo won mawɗo, jooɗo jonde mawɗo. Jooni heɗen haalan ma. Morman ɓocconde. Yero, bisimilla ma. Oɗo wi, oɗo wi debbam ɓocconde. Min wi debbo ma ko ɓocconde. Oɗo wi debbam ɓocconde. Min wi. Oɗo wi debbam ɓocconde. Accu mo, mbaɗa wawi ñawdande hooram. Am jeunesse, no wawi wayde hoore muɗum jeunesse muɗum. O, wona ne piyatno momi rawane, wona ara tawa. Wona ara tawa. Wona mbaɗa wawi fiide ma. Min a wawa kam fiide Yero. Allah no seedi sabu tan hakki mi fiima ha si wi mi habbu ma. An won ko mbaw. An mayi ha pari. Sar Maymuna Cikken woni ko to Amerik, nokku biyeteeɗo Colorado. Aɗa yiɗi defte no haanirta ni, jokkondir e makko. Dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko YouTube, ko toon o hollirta denndaangal ndefuuji ɗi kala. Ka debbo walla ka gorko, aɗa yiɗi waawde ndefu tuubakooɓe, jokkondir e makko. Walla alaa, ko ndefu fuutankaagal ɓurɗa yiɗde waawde, ɗum fof omo laaɓa. Lacciri haako, ñiiri buna, ñiiri ceŋle, ñiiri liɗɗi, dahin, laru bettel, gosi, karaw, cakri, ɗum fof omo waɗa. So tawi koye Amerik mbiɗa ngonɗa, aɗa yiɗi waɗde innde, yannge, anniversaire, noddu mo. Walla alaa ko commande njiɗɗa haa e galle mon, jokkondir e Sar Maymuna Cikken. Mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkondirde e makko, noddirgel makko nan ɗon, ko ɗon tigi woni tonngorgel makko. Mbimi noon, dog e ko leelaani, waɗ abonné e chaîne makko, sa yiɗa hay huunde humpu ma e denndaangal ndefuuji ɗi waɗata toon ɗi. Aɗa abbomi. Wona wirgo ma goro o yehi. Ya. Ar njaha. Ɓennu an. An ka ɗayɗo. An ɓuri kam ɗayde. An ɓuri kam wonde ɓocconde. An harande ne. Omon debbo, a yiyaani. A yiyaani omo debbo. A yiyaani omo debbo so buubel. An ha mi yiyat an Hammadal Kanalo. An Hammadal Kanalo. Ar njahen. Hay sac moƴƴo ngala. Morma. Eyyi, yoni, yoni, annene baba. Wona nen. Ala dépense. Ar njahen noon. Ala dépense ɗum ittu. An a resani. An a resani an. Min kam jogori resde. An a resani, bamma resani, haalan ɗum bamma. Bamma resani, an a resani an. Min kam jogori resde ɓoccone wata resde. Gasi annene, gasi waay. Ah, maayi waay. Wona gonga mbima. Morma, mor, min kam jalto galle o. Yasin. Yaltu galle o. Min ɗum a ɓuri mi kam jalta galle o. Ya yaltu galle o. Ala ko muñanan ma. Morma, an piyewo ma wayo. War kasma Yero. War kasma. War kasma. Min kam wonni mi yaha galle Jeenaba Boom. tampaani e laawol he. Onon kam mbiɗon kala nde ngarɗon tan ko maam majjon. A Buubel? Min majjata. Mo njaadumi o ko ɓoccoonde. Benno Baraji ɗo no wayni weeɓde anndude. Min ngari ɗo henen rawane. Hikka kay min potaani majjude. Mbiwomi saɗa yaha Benno Baraji. A yahat haa Padoua. Sa yehi Padoua, ƴetta toon oto Benno Baraji. O wi tan lalti. Padoua? O watta ɗum, eyi. Aɗa selli. Padoua no woni haa Dakar. An ɗo Benno Baraji ɗo, ɗo, ɗo. An kay ko an majjini Yero. Hade ma arde Padoua kay, ko ma ngara ɗo haa para. An noon, leeri noon, wona jondam woni ƴoƴƴe. An no jooɗiɗa ni fof noon kangeɗa an. An kay an Yero poti. Padoua ko Dakar kay, a haali haala ka. Dakar, wona min ngummi Fouta, Dakar min pay. An to ngummiɗa? Fouta, min njahata Dakar, min ƴetta ɗon oto Benno Baraji. Mi haalan ma Buubel, a ɓuraani mi anndude. Hade ma faade Padoua, ko ma ngara ɗo haa para. Min Yero leptimi. Min ko Yero leptimi, Yero lorlimi. So jaɓino ko mbino momi ko, ɗum ɗo fof tawata min heen. Eyi, jooni moƴƴi. Sabu mi wino mo. Min yo ar min njaha galle Jeynaba en. O sali, o wi tan ɗo min ngara galle kaaw, galle kaaw min ngarata. Ko heɓno min rawane ko, ma heɓtu min hikka. Holko heɓno mon rawane? Sabu faama, galle mon o welaani de. Galle mon o no muusi. Ko muusi heen? Muusi. Ha? Goo, ko ndefoton ko, heen sahaaji wela, heen sahaaji welata. So weli, ko seeɗa, nokku ɗo fof nokkitta. So welaani, a somata nokkude ni. An kam Buubel, mba wona ko ɗum kalɗa Fuuta, mbiɗa galle men o welaani? Ah, mi miiji ɗum tan, kono mi haalaani. Te min Jeynaba no njiiru momi ni, omo laaɓi. Te omo nandi e defoowo ko heewi, ko weli. Te galle makko alaa yimɓe. Onon galle mooɗon na waɗi yimɓe. Min ngari kadi min tawi ɗo henen nde ɗo woroore. Mamma taane o, o yara wala o. An aɗa selli an? Ɗe koyɗe palondirɗe. O ko minen tan añi. Minen tan o añi. O yiɗa yiide min. O yiɗa yiide min. No mbaɗon ni woni ko welaani. No mbaɗon ni moƴƴaani Buubel. Usse seeɗa. Wona rawane no mbaɗon ni ɗum taxno Yero ƴetti hiraande muɗum. Sabu ko ñaamate ko alaa volɗi, ko rokkata min cellal. Ɗum taxno ƴetti hiraande makko. An a defanno ko moƴƴi an? A? A defanno ko moƴƴi? Walla yejjiti an ko ndefannoɗa ko? Min ndefu tan mbaɗanmi. Holɗum mbawɗa? Min? Ha? Ah, hikka mi wawa. Min mbaɗa wawi fof. Ala ko ceemede debbo wawi taw mi wawa. Ala ko ceemede debbo wawi taw mi wawa. Min kam mi jaarangel naajo pire, kala ɓiɗɗo jaarangel naajo ala ko ronki wadde. Eyyi. Min mi hettako ma ni, an haydara a wawa. Te an ni fama an. Ha? Ko woni? Machallah, no mbaɗa ni? Ha, hunu kam e dotam. Mi haalan ma noon geɗel, faama. Woto jaɓ reseede jooni de. Reseede jooni? Mi miijaaki ɗum ni Buubel. Yaawi? Woto jaɓ de. Woto hay gorko gooto ar haa nanna e hakkille ma dewgal haa jaɓa. Dewgal jooni? Wonaani hakkillam ni. So Allah, wonaani heen de. Hay saɗa jaɓane de no woppa haa korka ɓenna. Korka kaaɗo, kaaɗo? Eyi. Dewgal waawaa ɗo wonde de. Hakkunde ɗo e korka ni ni. Waawaa wonde. Woto jaɓ de. Woto jaɓ de. No mbaɗa ni no yooɗi, machallah. Woto heppu arsige ma. Ƴeew no natta no moƴƴi. A holum jiɗɗa haalde ɗo? Mi faamaani de, Buubel. Ha? Dewgal? Allah, yo ɓernde ma ɓuuɓ. Min hay ko resani mi jooni. Yaawi? Sa resama ma heewɓe maayde. Ma heewɓe maay. Heewɓe maaya. Min ngarmi haa galle Mamma tan. Wonaa kanko arni kam. Après min njehi galle makko. Ƴeew, omo jokkinoo. Ƴeew, omo jokkinoo. E ngone ɗo galle Allah, galle Allah, galle mon, galle Allah, galle mon. Debbo makko ɗo no ñaame, no haare, no e, mbimi mi heddaaki ɗo. Mamma e debbo makko, debbo makko ɓuri bonde e aduna. Jeynaba Sow o mo njiiɗa ɗo. Jeynaba Sow o mo njiiɗa ɗo, ko neɗɗo bonɗo mo Allah boni. Kono annene teddungal dasata feronde. Ana anda, ɓe teddaani, ɓe teddaani de, ɓe teddaani. La ilaha, ana anda. Mamma teddaani, Jeynaba teddaani. Kamɓe ɗiɗo fof poti. Min mboɗo anndi, aɓe jiiɗi, mi jooɗo toon. E sahaa fof, aɓe njaakoro e yam. Ande koɓe njaakorto e ma? Aɓe njaakoro e yam, pour yo mi sood mburu. Mata wonani e lewru korka. I, baaba. Yaasin, juulɗo ñohata. Te ɓuri bonde e aduna, neɗɗo mbo alaa wune. Aan kocceɗaa laakara ladde, weemde kay diwtata ngara e wuro, mbasa heɓtinde. Ngaddoyɗaa haa para ngara njoɗɗaa ɗo bonna innde joom galle. Mo haalde. Ɗum no yooɗi. Mo haalde. Ƴeew, aɗan ko woni. Woppu haala kadi. Jooni jooni njettiɗaa. A nani? Mbi mo haalde tan. Yero. Wona min ma kalɗa ɗo wima woppu ñoore. Mboɗo moole Allah. Eyyi, baaba. Mboɗo moole Allah. Mi haaldaani e ma. Mi haaldaani e ma. Ko ɓinngel am kaaldan. A ɓuranim wonde bandi. Yero. Ƴeew, min a ɓuranim wonde bandi de. Eh, naram ɗo. Mbaɗa anndi ɗum. Mbaɗa anndi ka bandi. O ko ɓinngel ma. Eyyi. Kono min mi faalaki mo. Heɗo mi haalan ma. O Yaasin o, mi lijjitani maam mum ni. Mi lijjitani Yaasin. Haal mbasa mo ƴettaani. Haaju ma yo bon heen. A nani? Kanko naata e haalam. Eyyi, heɗo mi haalan ma. Ko an mi meeɗa arde galle ma. Eywa Allah, ko mi koorɗo kadi. Hay pour so mi wirti moom, mi salmintaama. Eyyi, jooni heɗo. Parce que mboɗo anndi ko mawɗo bandi. Ko bamma kono ko bandi. Eyyi, heɗo, heɗo. Non, a wona yejjitaani ɗo piino ma mi tuufere aɗa leeli yontere a ñaamaani. Wona yejjitaani ɗum. Hannde ɓurmi waawde hoccude tuufre, wallahi min fiyanma. Fiyam. Heɗo mi haalan ma. Fiyam. Fiyam. Heɗo mi haalan ma, baaba. Baaba, ƴeew ka koorɗo. Yero. O hoorata. O suurata, omo ñaama, o hoorata. So yiɗi alaa caɗeele. Heɗo mi haalan ma. Aɗa ko njiɗmi. Mballe kam sabi Allah ko mi koorɗo. Te aɗa anndi haala kadi no muusi. Min e ma yewtata, holko nanni mo heen? Eyyi, jooni gasi. Holko nanni mo heen? Eyyi, gasi. Woppu ñoode mbima. Ha? Eyyi, jooni gasi. Wona gooto kala no mofti ko luuɓi dus. Gooto kala ɗo, alaa mawɗo, alaa cukalel. Gooto kala no mofti ko luuɓi dus ko. Ngannduɗaa ko. Minen min ñohata. Way minen min ñohata. Je m'en fous. Morma. Morma. Mor an ñoho. Morma. An gorko ñoho. An baabiraaɗo mo naatata e geɗe muɗum, no naatata e geɗe sukaaɓe o. An baabiraaɗo mo naatata e geɗe sukaaɓe o. Baaba, noto mi. Morma. An ka koorɗo. Morma mbimami. Mi allele poftoɗa. Hon jottoɗa e damal suudam, Yaasin? Eyyi, alaa caɗeele. Hoto jotto e damal suudam? Eyyi, alaa caɗeele. A nani? Eyyi, ya lele. Min mi yiɗa neɗɗo hoore hakkiki jooɗo no ñoha. Eyyi, ya lele poftoɗa, ya foftoya. An Hammadal Kanal o. Ya baaba foftoya. Mor, jiɗira ma fof daɗi. Ay, neɗɗo, neɗɗo. Ayo, mbiyami Hammadal Kanal. Heɗo mi tan mi haalan ma. Heɗo mi haalan ma. An o min, o ko jinnaaɗam. An ɗo pawmami ɗo. On ka fotaani haalde mo e yeesam. Jogo hakkille. Ko bamma kono ko, wallahi mi yiɗa wiide bamma ko kon. Mi yiɗa wiide mo noon. Ala a wii ko heddi heen. Aɗa ko mbiyanmami. Mbiyanmami kadi ka ari. Kaw ma ala ɗo. Ko enen e babam e sukaaɓe ngoni ɗo. Buubel ari. Jinmi ko mbatta hakkille e hoore ma. Mbatta hakkille e hoore ma, tinnoɗa mballami seeɗa. Min nene kadi aɗa foti yurmaade mi de. Sabu jooɗaade gila suba ngel subaka a ñaamaani. Tan aɗa haala. Ɗum kadi ne ɗesi muusde seeɗa. Min wona haala noon, mbimi galle Jeynaba. Min mi jooɗaani toon. Parce que galle Jeynaba no ɓe mbayi ni, mi yiɗa ko ɓe yimɓe bonɓe. A nani, wona min e ma haaldanno. Mbeɗa anndi. Min e ma haaldanno. Eyyi. Mbimami holko tagi mbaɗmi choisir arde galle mon, mi waɗani choisir arde galle Jeynaba. Parce que kamɓe ko ɓe yimɓe bonɓe, ko ɓe defooɓe, seeɗa ɓe defata, ko seeɗa ɓe ndefa. Gorko ñoota, woppu ñoode. Baaba, woppu haala. Walla sa ar, yaltu mbiya kam noon, so taw ka gorko, yaltu mbiya kam noon. Yaltu mbiya kam noon. Ko enen kaaldata. Ko enen kaaldata. Boy, mi wiyata maam, mi wiyata baaba, ko Boy Moodi mbiyan maam. Boy Moodi, so taw ka gorko, yaltu mbiya. Haaju ma yo bon heen. Boy Moodi, yo, so taw ka gorko, yaltu mbiya kam noon. Gasi. Noon mbiya kam ko mbawɗa wiide. Woppu ñoode, gorko ñoota. Baaba, yoni. Mor. A yaltata de. Eyyi, heɗo mi haalan. Mor. A yaltata de. Mor an Hammadal Kanal o. Mbimi a yaltata de. Mor an Hammadal Kanal o. Wallahi, so wi kam Hammadal Kanal. A nanat mo wi kam o Hammadal. Pourquoi mbiyami Hammadal Kanal? So wi woni ko bonnantuma. Holto winndete e ma? Winndaaka e ɓanndu ma. Aan hay so wonaa haydara, teddungal daasetaake ronde. Sa are wuro a majji, joomum yiiloy ma haa yiite ma addi ma. So wiima bisimilla kay, poɗɗa ko jooɗaade. Alaa, ɓe defata ko timmi. Ha? Seeɗa ɓe ndefata. Seeɗa ɓe ndefata, an aɗa anndi poosuuji maɓɓe ɗo tolni. Eey, ɗum tagi ngarmi ɗo en. Eey, bisimilla ma, kono noon jiɗmi ko mballaa kam. Kono sa renaaka mi yaltat, parce que o bamma ne waɗi mi déranger quoi. Ii ko waɗi ma déranger? Non, bamma ne waɗi mi déranger quoi. Ii koye galle ɓiyi ko de ari. Bamma ne waɗi mi déranger. Koye galle ɓiyi ko ari de. Mi anndaa kam min pinɗo fof. Mi foti neldude mi duwaaw. Mbeɗa ñaagii duwaaw keeriiɗo ne kay. Sabu min ɓee ɗoo ne leɓti mi so Allah.